Allah. Suba ko. Ba alhamdulillah. Mama de ni dina yow tan. Hal ko mari wala halay. Ko ma sa hala de na ko ko no dirno ka. Ya ko. Sani. Be jarari gas. Be ko non be da jogi ma. Tusal halan de moran moji. Ko diral ay gor la dog de diral. Dagi mi halan dem nam dem xam ay dar mi sudani ma hen mi haali gira a hazel. Situation ko no gondum en gurdi ko mi haali. Ba ma non ko moji ala problème. Ba ma ala problème tan nenam aussi ko non. Comme ça wonde mu do wonde mu sabu Allah ina ma wawno arde do ni ba ma yo watta do en e o wada ndum ko no woy o fi kam do jodi aren ken neddo en saaji may ko non sino sago ba ma o yaltinta mu kale on ara adi tiade la ara kadi ko iblis wawi julli wawi tebe yo sari han ko non yo ko defara ya de ko ma wi behe minan ladga yidi njihra ni de do mi yidi kam maray behe ñam behe normal dina ñama ke ana way dem adu jata jaga hade barmo ala ne kay amma ka fu gi ede en on do tan ngal yow no wa dum do ah adu ni no no ba ngo wan dum uta dum do tay di ko dara ka wala dum wallahi sawani waday atka ta mi kam ko ci mo ci ya dem ne do kan ko mbawda won ja am an son ko won adul khaylu ala ande ara way bonde jango mojja ko wido hore yo jakite ma buri kadari ma ma e galle he so won timinan tan inshallah dina way wi dem ayal haado nenam bangi mu ton ala problème barum kama ne ni ma bismillah ma galle taka dum don non ko an ko timito ni hala ma anel ka mo ci vraiment ha ci tim wala dar bi hadar mi goro mi aram mo ma joppale e mi nani e ala do mata aro yanta no mi ka andi du yanta de ade mo tam de Menentara, masalah. Dia mana bui? Mbak. Waduh, singam ke grema bine na alam mi dawda ne ya de sama am de non ko jatu ni mo ko ma jiri mi do jabde alo di jolo ati kali vraiment di mi ko jaga no jegi da mi na sinjara nangi mako non ati so tawi jangu bi yaaka andu gongo o wala jom gade ba parce que mi di tu gelen di fof série ko jidda ko ko wonde inshallah man ngi ko ko bina ni wes man fi Konon. ay koy gal fami sama yobu nga Ala. Ko ngay mi halama. Mi yiri trop mi mi den fa. Kadi mi yimu kam. Do hay. Ko réseau lay ko asa. Sama mu daya. No yalla wala man tan non de sane da ke baas Ah bientôt. bismillah ma jota Mbah. Oh mi fuli moy do set. Yo ya ala ko gal. ñalu O kadi gel ñetti mi hay ransul baga mi rangal. ah Yet tan pa ndayen parce que affaire on uddu no horam na bu. si do woni Birno mi waaw birno. No yalla wala ne jam. amin Topirɗan mbima mi inshallah rabbi mo tasane tinna topirɗa mbima e jarama bismillah ma jota wala ko sam da mari jarane jarama Bismillah. asa goɗɗo jarama feyi ala hada hinu woni da yeto no mo habi tan de no la woni ma ko mo wati ko mi do série yo no ma so jaram ni tan bola misinani wari so na jude no ro nagal aram misinani wari so misinani wari ke bunya tan ni dum awu misinani bien asko kanko an kono yarde so ara bo timti di be kanko ni no le bawa tan programme ko ba jin ko ban gore ala ko programme nay jidda wonti an mon ko kono da de dum ci tude
déposé production ji mena ɗum bo papier men mariage o waɗa e ɗum tuni ɗo yimɓe ko ciñi Jadi mulai pakai watta parle jam yahan ƴetta ɗum joni hoto ponda mena ɗum mairie ko yo hawa waɗe déposé mariage kara hoto ponda woni koye bonde ndena e dow ɗum armoire mawɗo dow mom yahan mi ƴetta ɗum joni e onene Naam. an kam to Fanta woni Amon ne. Fanta Babu gal sabu juma sa soda ngam ko woni ha. i adama ɗum ne mbawi wonde Angam suba fo mo pindara ko sa hala Fanta na weltara. Fanta ko ɓiyam nanggu mom comme no jibinir dayani Min e jamiran ki famdem. Fanta tan illi an men daw Fanta desda men daw min desda. an kam arti leƴƴota ko kalta o Wallahi mbiri ngewo kala ngo menen dum ni fi min tulu ko dan dudan ko wonday dum. joni mi noddata Fanta yo artani ñaama Wala yu ko haari. kono kay ma neɗɗo kay wiyata hayto woppe Tene mbe teskirma. Kila Allah di do Fanta haaju. Ko so Fanta jodi do njolata. A wawa haldi, a wawa nadde e haala tan ko wona haala Fanta. Babu gal Fanta mo tawi dum non arkalde ko leeri sabu min a resani Fanta ndeska ko min a fami walla famay ana ñu kalmu ko an desmi kay kono Fanta ko ɓiyam bi mi ya sor sar ñam Fanta ko bi anangira mo Eyyi, waddo. ay wodo ko bi adumi na hunjane mo o haalna kam de ko annimo wiiɗo haali so Fanta ñamani yo jodo ya ngam ber Fanta kam hani ko warma ñamata ñamara sa wi mi ñamata neɗɗo so tawi ɓinguel min are may ma kaldo ko leeri den kaldo ko leeri eyyi bisimillahi Fanta aari men gotto e ar saɗa watto mbiya joni ar yan kam ko ñamda babu gal ibidi me ñam angam ko woni Fanta on do Fanta mi yayi an mi may kaldo de solde de kala mbawde haaduma mami namdoma ko haɗi annimo wiiɗo haali kono wona kay mi haalite moppam holto fayi ɗum fayi wonde ko min haawi kam no feewi mi gila Fanta naade ɗo henni gila o naade ɗo ha far ñalal ngal andi min casirɗa ko an tadi haala ko min kala haala kam a tali haala yo so talama haala yo a wonta kaldo fodde joyidi fof gona ɗon nimi tan ɗimma yi kaldo tan jaa galle jumɓur tan kalde ayi mi tardino so nane seeɗa jogorode wadde ko fewi Allah waɗi kawruma jewliɗi o gaddumi ɗum jahani ko Fanta walli kam defte ni ni woy wawde defte wallahi allahu akbar wayri ñamɗi maaroji noon ndeysan wona baba galle mbiɗama haltanade ɓeyɗo wadde eyyi moƴƴi ar mappe mimi anda haydara ko gandu ko mbaɗa waɗe ɓerde mbeddeji aduna heli boli jali so wona mo yeli dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndaare aduna koye funti foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndaare tuna funti fuyni heɓe woyoɓe kono won jaloɓe